Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. En calmini moni kala inde mum e yettode mum, ɗo woni eno woniri kala, kisal ɓural nden ka e yajende iwgal to Gueno, yo dumo e men bi jaahi annabi men tedduɗo mo jaam e kisse ngoni. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feeña e windere, feeña e ɓatake, amde 2 yarkoma hitande 2020, ɓatake teskuya. Ko teskiɗen oɗo saaha mo gonɗen e nder rendo meɗen, ene moƴƴi yimɓe ɓe, enen kala kala ka eɗen golla, gardinen haqille. Nde tawno sanani cellal ko haqille, ko hakkille sellata, ko haqille ñawata. Ko heddi e ɓandu ko, ɗum ñaw mum ene safro, ene damodo, ene wondo. Kono haqille so ñawi, ene hamni. Nde tawno haqille so ñawi, so jomum miijima haalde tan haalat. Hade mum miccade e ko jogori haalde ko, heewi ko haalde. Nde tawno eɗen gandi ko haala moƴƴinta, ko haala bonnata. Kono kadi nanoɓe haala ɓe, so tawi ɓe nana haala, aɓe jiya wone gueɗe, ene moƴƴi ɓe kaala, beele kadi fewta. En teskima ɗiɗo dumunnaji kala, eɗen nana audio ji. Wonde jiya natal suka debbo, wadde hen audio, ene haala yimɓe ne ɓennina, ene moƴƴi noon neɗɗo, en ɓooyi haalde. Neɗɗo kala kadi ɓennina, tinno janngo haala ka. Won haala haalotoka, ka ngannduɗaa ka, a jarani ɓenninde ɗum. Poɗɗa ko ruttaade e nelduɗo mo, ruttina e nelduɗo ono, haa yettito baɗɗo feewta. Nde tawno huunde fof ne fewnite. Neɗɗo omo fergito, o fewnite, haa fergitere nde feewta. Kono noon neɗɗo haali gayni, haala ka aka mofti suurtude. Te eɗen nganndi neɗɗo ne haɗa suurtude neɗɗo. Haa tenti juulɗo ne haɗa suurtude juulɗo. Ɗum waɗi Allah wi, yiide awra juulɗo ne harmi. Suurtude awra juulɗo ne harmi. Suurtude juulɗo o ne harmi. Ɗon ɗa a yettaki mo, kaalduɗa e makko, kaalanɗa mo. Ɗum noon ene moƴƴi, enen ɓenninoɓe leppi ɓe, ɓenninoɓe audio ji ɓe, nganndinen, ngannden audio ji ɗi ɓenninten, ngannden audio ji ɗi njawtinten. En teskima ɗeɗo henna balɗe, eɗen njiya ɗo henna natal gotal, suka debbo ne wadda e audio. Audio o debbo ne haala hen, ene wiya, ɓiyam debbo wiyete ko kaari, ko jaaɗo ne dogine dogde gorko. Kan haala yoɗani. Ene dogine dogde gorko, tene ka yumma, ko an jibinoɗo ɓiɗɗo. Holko andintuma wo dogi wo dogde gorko? Tene mbiɗa ko o majji o yeehi, on ganda ɗo fayi. Duttiɗa kadi mbiɗa wo dogi wo dogde gorko. A suurti ɓiye, tene ñande wo yiita fof, so ronki resede ko an jeeyi sababu o. Neɗɗo woto suurtirni neɗɗo, ala. So tawi woni ɓiye yeehi, a anda ɗo yeehi. Kala neɗɗo kumpuɗo gite ma, a anda ɗo fayi, a anda ɗo naati, a anda ɗo yeehi. Ɗum noon, enen wonɓe e saraji yimɓe men ɓe, so joomumen mbaɗi arrêté ma gayni, haade mon neldude kettoɗe haala ka. So haala ka ne ŋakki, duttoɗon e joomum, mbiyen no kaalirɗa ni wona ni, fewnit haala ka. Haala ka fewnite. Kaalɗo o haali gayni, ɓenninoɓe nana ɓennina, firti ko on kettaki haala ka no moƴƴi. So on kettima haala ka no moƴƴi, on ɓenninta. Heewi ko ruttitade joomum, fewnita. Min de, ɓinguel am, ɓinguel amen, ene wiye tel, numéro amen téléphone nani, natal makko nani, kono noon ko jaaruɗo min, min ganda ɗo yeehi. Alhamdulillah, kala jiiɗomo, yo tinno walla amen, nodda amen. ɓuri fewde. Ɓuri fewde, kadi ɓuri wawde wallude en. Eɗen teski teskoye goɗɗo, eɗen njiya yimɓe ngakkaɓe haqqillaji e nder rendo men oɗo saaha mo gonɗen. Eɗen yimɓe ne pilma ɓe, yimɓe ne pilma ɓe, aɓe kaala konnguɗi ganiɗi. Eɗen mbaɗi ɓe no comme jalnika ni. Nangen yimɓe ustiɓe e nder rendo men, mbaɗen ɓe jalnika, eɗen jalira ɓe. Taw ganduɗa wona noon fonno wonde. Sa joddima e neɗɗo ustiɗo, ene itta toon e watta ga ne haala tan ne maaya ka jalnika, no gandirɗa ɓe ni. Yo yon tan e heɗade an e jalde kaala ɗon. Kono kocca téléphone ma kadi aɗa filma jomum, aɗa ƴorɓo jomum, aɗa ñihla jomum beele haala, haala tappa tappa, haala bone, haala ƴattoje, haala ka yoɗani, mbaɗa e nder internet. Haala ka ne yirlo, jinna mum ne laara, miñumen ne laara, mawnumen ne laara, kawmumen ne laara, baɗumen ne laara. Yoɗani. En jiiɗo hen vidéo goto, mawɗo goto, gorko, nayejo. Ene filma, en wani taw o tinani. Omo haala hen ƴattoje cofɗe. Taw ganduɗa ko mawɗo tan no joddorto e giƴu men, ene haala ko wela. Ene filma ne haala, haala bon, waɗa e réseaux sociaux taw ko ƴattoje bonɗe. So ɓii ko yi, mettat ɗum, haaɓat hen. So joom suudu mum yi, haaɓat hen, mettat hen. Taw ganduɗa on gorko nayejo ne wawi ni, wonko ngakkira. Taw an pilmowo o, cikka ma taw ko noon tan o fotiri, kono ala. Nde tawno mbiɗen ko haqqille woni neɗɗo. Ko enen filmoɓe, enen ɓenninoɓe, ko enen jogoto haqqille wawde rende hurum leñol men. Jogoɗen hurum wawde rende leñol men. Jogoɗen hurum e horma, hormade mawɓe men ɗo ɓe kalata. Mawɗo ma ɗo haalata, hormo filmude ɗon. Ceerno ma, mawɗo ma, jinnaɗo ma, bawɗo wonde fof somo haala, rento filmude, tawa tintinanimo. Saɗa filma, haalanmo komi pilmowo, teni koko woɗɗoyta. O ƴeewa simore nde o wawi, walla o ƴeewa qista mo o wawi, walla o ƴeewa histoire mo o wawi, walla o ƴeewa ko haalata ko, taw mo andi yeddetake, o haala no fewiri yaha. Taw wona neɗɗo fuɗɗo qista tan, walla fuɗɗo histoire tan, welma tan naata e mum gona e filmude, walla gona e wadde enregistrement, aɗa nelda ha wiye ko an waɗi. Ɗeɗo gueɗe kala gueɗe cofɗe. En ji woni yimɓe guitta haalisaji ne mbemna ɓen ngakkaɓe haqqille e nder rendo ɓen, beele ne ƴorɓoɓe jomumen kaala. Oɗon gandi kaala mi kone wayno leydi. Teskoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe, mbatten hen haqqillaji men no moƴƴi. Ko enen jogoto ndenka ɓen. Sabu eɗen gandi so tawi ɓe joguino haqqillaji timmuɗi, en mbawa wadde ɓe ɗum. Ɗum noon ko enen ndenta toon moƴƴi. Allah subhanahu wa taala walla en. Teskuya goɗɗo mo teskiɗen taw koye ɓatakuji kewɗi garoji e men. Ɗum noon ko teskuya jaajɗo. Oɗo teskuya noon ko en mbattat haqqillaji e koye men, ganden ƴiƴam, ƴiƴam, ƴiƴam yeɓetake, ƴiƴam welsintake. Neɗɗo woto jaab bonnude ƴiƴam mum, woto jaab yeebade ƴiƴam mum. Ko noon ne kadi manniyu bonnetake. So ala ko heddi, so wona an a hulani bakkaɗo jomiraɗo, a hulani konngol ngol jomiraɗo winoma, hoto ɓatto zina. A ɓattima ha yettima, a yenanama a rewi ɗo. A yenanama a heeɓi haqqi kay an a rewi ɗo. Aɗa yenana a jokkodiri e oɗo suka debbo. O wima min komi reedu. Aɗa foti wadde assumer an. Jagga mbaɗa ɗum responsabilité ma, jogoɗa ɗum. Jogoɗa safara makko, jogoɗa ñamde makko, jogoɗa yerde makko. Ballamo sabu ko an toñimo. Ha o jibina e dow jaam e celal e kisal, keɓa ɓiye, mbasa yebade ƴiƴam ma. Gacce daɓɓe ɓuri gacce mawɗe. Heewi hande mawɓe e nder rendo men. Salinoɓe sukaɓe ne jibina. Hande sukaɓe mawni, ɗistaji jalti, tawa ko ɓiɓɓe mumen ɓuri hersinade. Debbo ma nan ɗon, ɓiɓɓe ma nan ɗon, koreji ma nan ɗon, hunde ne uume less. Hunde ne uume less. Gacce daɓɓe ɓuri gacce mawɗe juutɗe. En teskima hannde enen ɗanniyankoɓe haa teenti Afrique Centrale. Eɗen nganndi sa fotte suka debbo ngarɗuɗo seeɗa, a wi ɗum, "Oh, toi, t'es très belle." Wiyanma, "Pourtant, mon père, c'est un Sénégalais, ou Malien, ou Mauritanien, walla Guinéen, walla Ivoirien." Babam ko Sénégal naajo, walla Mali naajo, walla Guinée naajo, walla ni bangge goɗɗo naajo. Sa wi joom aɗa anndi bamma, wiya, "Mi annda babam." Hannde saha o satti, ɓe paaɗama, goto e maɓɓe kala yiɗi annduɗo bamum heedi. Kala hen joginooɗo photo bamum, waɗa feere publier ɗum e nder réseaux sociaux, wadda hen audio, wadda hen numéro ji téléphone aji. Aduna o hannde wonti daɗɗude wotiri, ya ha yetto noppi joom suudu ma, walla yetto noppi tawa wonti ga hankadi almami, walla wonti ga seehal, walla wonti neɗɗo kellifaɗo, walla wonti jontaɗo, walla wonti goɗɗum, walla jottima, aɗa nayi juma, aɗa na ga, ɓiye nan toon e yiilo ma, yimɓe ne nodiri message uji, ɓatakuji, ha yetto galle mon, ha yetto nofuru ma, wona gacce daɓɓe hannde ɓuri gacce juutɗe. Neɗɗo kala ɗo jibini ɓiɗɗo, yo waɗ ɗum reconnaître. Kala nde jibinɗa ɓiɗɗo, waɗ ɗum reconnaître. Ɓiɗɗo mo jibinɗa o, hay dara, dara, dara wona amdaki nde warta e aduna nde. Ko an waɗi défaut, ko an waɗi erreur. Kono ɓayde a hulani, a miijaki nde jotondirta e oɗo hen debbo. A miijaki ɓiɗɗo ne yalta. Kono kam aɗa andi kam kala pelliɗɗo jabbude ne aawa, ene fiɓi ko fuɗata. Ɗum ene moƴƴi neɗɗo kala jibin yo alto. Ko goonga, saha ne waɗa difficulté, holɗum? Sabu leyɗele maɓɓe ngona leyɗele ɓurɗe yidde sukaaɓe men njalta, nde tawno ɓe korsin cukalel. Ɗum waɗi go sukaaɓe men heewɓe ne jibina e ladde he, mbaɗa reconnaître sukaaɓe ɓe, ndonka heɓde sukaaɓe ɓe, kono ɗaccideɓe adresse uji mon, accideɓe adresse uji mon. Ƴiiƴam bonnetaake, maniye bonnetaake, musidɓe tedduɓe. Ƴiiƴam bonnetaake. Hannde sukaaɓe nan toon ñallata ko yiilaade baamumen. Teen taw ngannduɗaa ɓeen jinnaaɓe, sukaaɓe men ndutti ɗanno toon, enen jokkondira e ɓeen. Heewɓe hannde nana njibinini e ɓiɓɓe baamumen kadi. Kaalami ko ne selli. Ene selli. Allah rokki en haqqillaaji ko haa miccoɗen. Nde tawno e nder deftere Allah subhanahu wa taala kala nde o haali, o wiyata ko ya ulil albab. E hemen jomen haqqillaaji en, ko haala ko miccoɗe hen no moƴƴi. So on miccima hen no moƴƴi, ma on dañ hen gandal e pinal e fahmamuya e holno mbatton ha ndentoɗon. Woto ɗeɗo geɗe bonnude fayida mon, hoto ɗeɗo geɗe bonnude gonka mon, hoto bonnude enɗam mon, hoto addude e mon ñabbuji ɗi on ganda, ɗi on ngalana, walla adda e mon gacce. Ay, gacce ɗe ganduɗa bonna fayidagal ma. Wonɗo darotoɗa aɗa waajo, walla wonɗo ganduɗa jogui poids, aɗa jogui fayida e nder seconde goto, fayida ma bona ha laaɓa. Ɗum noon holko adda ɗum? Adda ɗum ko jabde. Ayi, sa jaaɓi, kala ɗo joɗɗa aɗa waajo, aha, bandiraɓe, jibinɓe, keeɓe sukaɓe mon. Mbaɗe reconnaître sukaɓe mon, saabu an a waɗi reconnaître ɓiye, a waɗi reconnaître suka ma, ɓiye. Hanti hankkadi hay goto ala e ma e demal. Kono wonɗo memnoɗa, aɗa yenana kay ɓiɗɗo ma nana bangge. A susata haalde ɗum. Saabu a jaɓano andudemo, a jaɓano heɓtindemo. Hande noon en jii fof nana feeña. Tinnoɗen no moƴƴi, tinnoɗen e koye men dinbaji. Teskoye goɗɗo ɓatakuji ɓurɗi wawde arde e men ko ɓiɗɗo hersa, hersira jinnaɗo mum. Ɓiɗɗo hersa, hersira jinnaɗo muɗum. Kaw ma ko basɗo, walla bam ma ko basɗo, walla mawni ko miskino ko basɗo, kersiramo. Holɗum? Saabu ka jontaɗo seeɗa, aɗa yaada e ɓiɓɓe lamɓe, aɗa yaada e ɓiɓɓe patron eɓe, aɗa yaada e ɓen jomen moyen seeɗa so garte e guure men. Sukaɓe génération ma ene wayno leydi. Génération ma o sukaɓe, so ɓe giwi ko wayno Europe walla Amérique walla Asie walla e nder Afrique, ɓe garti e nder wuuro mon. Aɓe jogui auto ji, aɓe jaaha ɓe garta. An suko o, aɗa yaada e maɓɓe, oɗon jaaha guure e guure, ngam basal bamma, walla basal nene ma, walla basal kaw ma, aɗa hersira ɓe, ay innitorade ɓe. Ɗum ne wayno leydi. Oɗo ɓatake o iwi koye oɗo henna musidɗo gorko goto. Omo jogii miñi ko gooto, miñiraaɗo ko jiɗɗo yonteede seeɗa, jiɗɗo wiide kañum ko yeyye. Yaada tan koye ɓiɓɓe patroŋeeɓe. Yaada tan koye ɓiɓɓe joomen jawɗeele. O yehi haa o nefi jinnaaɓe makko, haa ngannduɗaa so ɓe njehii e nder gure goɗɗe, no yimɓe naamndirte mo jibini on ni, o jaɓataa kanko haalde jinnaaɓe makko. O hersira jinnaaɓe makko ngam baasal jinnaaɓe makko walla goɗɗum. Musidɗo tedduɗo, a juumi, a juumi, a toobi, teni kadi ma ɓiye ar nefma, ma ɓiye ar nefma haa yaɓuma. Neɗɗo woto hersir yummum ngam won ko wanno. Neɗɗo woto hersir bammum ngam won gacce ɗe wanno. Neɗɗo woto hersir banum debbo ngam won ko wanno. Neɗɗo woto hersir joom suudu mum ngam won ko wanno. Nde tawno fulɓe mbi, mo suwa lumbu, hoto jal jooliɗo. Gooto e men kala yo ɗamino e nder ngurdam mum, ene jogii fergiterde ɓurde mawnude e fergiterde kaari nde jalta nde. Kaari mo kersirta o, kaari mo kersata wiide aɗa jiide mum o, ngam fergitere mum. Waɗe anni e haqqille e ɓernde ma, ma fergito fergitere ɓurde bonde e nde o fergite ndi. Ñaago Allah tan, nden kay kisal, ɓattoɗamo, ñaagonɗamo Allah, mbele mo arta yimɓe, mbele o yejjita ɗum, mbele o feewa. Baɗɗo fergitere, waɗi reconnaître fergitere mum, ɓuri moƴƴude e on jalkitowo, walla kersirowo, walla juñowo, walla juñowo on pergitiɗo, on ɓurma moƴƴude. Par ce que o kam jaɓi, waɗi reconnaître. Kala neɗɗo keptinɗo fergitere mum, heɓtini jomgu mum, heɓtini ko waɗi ko, ɓuri moƴƴude e neɗɗo keɓɗo ɗa, ene jalamo, ne jalkitamo, walla ne joofamo, walla ne elamo. Jinnaɗo ma kala ko wawi wadde e cukako e cagatago, woto nefirmo ɗum. Foti ko yumma, bamma, kawma, bana debbo, ko wawi wonde kala. Fodde wonde hakkude mon nde wonde ha timma. Ko heddi ko ɗum wona haaju ma. Ɗum ko haaju ma ko kanko. So en ballodiri e nder ndiɗo hen no mbaadi, enen kala en gonen mbaadi peewal. Neɗɗo jinnaɗo ma, ko woni miskino, ko woni basɗo kala, yo ɓurane galo o. Nene ma, ko woni miskino basɗo ko kala, ko soofi ko fo, yo ɓurane joɗɗo o. Jinnaɗo ma, yo ɓurane moni kala. Bamma, yo ɓurane moni kala. Bane debbo, yo ɓurane moni kala. Musidɗo ma gorko, yo ɓurane moni kala. Neɗɗo ma, joom suudu ma, yo ɓurane moni kala. Joom galle ma, yo ɓurane moni kala. Debbo yo rento. Debbo yo rento. Ay, hersirde joom galle mum ngam basal mum. Ka debbo jontaɗo, aɗa yaada e rewɓe yontaɓe woɗɓe. Rewɓe yontaɓe woɗɓe ɓe, worɓe mumen ko yontaɓe, ko joomen jawɗele. Kono an koye maɓɓe Allah wadduma, aɗa yaada e maɓɓe. Kono noon joom galle ma wona jogiiɗo, rento hersirde joom galle ma. Sa woppani hersirde joom galle ma tan, joni mbaɗa ko boni. Neɗɗo woto hersir joom galle mum. Joom galle ma no wayi foof, teddinirmo no Allah waɗirimo ni. Disnodiri e makko, jewtodiron, paamodiron, ƴeewon yaltude e caɗele. Kono noon eɗen tesko saaha, woni rewɓe ne kersira worɓe mumen. Ay, kersi, hanka dewgal nan ɗon, ne wawi taw ko dewgal famille, walla ko dewgal enɗam, walla ni ko dewgal wawnere wonno. Ɓiɓɓe ngari nan ɗon, kono noon ha hande debbo, sa laarimo tan, ko yaɓɓa. Omo darti no moƴƴi, kono noon omo yawi gorko ngam basal mum, walla ngam haqqille mum, walla ngam giƴumen, walla ngam no wayi wonde lafaññi. Omo yawori ɗum ndin mbaadi. Ha ganduɗa, omo hersira ɗum e ndin sifa. So ɓe kawre inde, walla ɓe kawre yange, walla ɓe kawre jeene, so ɓe kawre bangol, omo nefa ɗum, omo woɗɗo ɗum. Hanti ala ko wawi hen, ko kamɓe gondi. Gorko ne, joom suudu ma no wayi foof, woto hersir ɗum, woto el ɗum, woto yaw ɗum, saabu holɗum? Debbo foof ne hefta ɗum hen. Saabu debbo ko ɓesnowo, on wawi ɓesnude, o dañca ɓandu mawndu ndu o alano. On wawi ɓesnude, o gayna, ay joote jana e makko, o fooƴa ha o natta e ƴiye makko, o natta wadde présentable. Foof woto yawma, woto eloma, ko ɓiɗɗo ma o yaltinanno ɗon. Goto e men kala yo hormo goɗɗo o e mbaadi sifa no yiɗiri jaggirde goɗɗo o, taw kadi goɗɗo o yiitotako ay ka jeebiɗo ɗum. Goto e men kala yo salo wonde responsable mayde goɗɗo o. Gooto e men kala yo salo wonde responsable ñaw goɗɗo o. Gooto e men kala yo salo wonde responsable ay goɗɗo o ngam dañde caɗeele aduna. Gooto e men kala yo tinno, timmitino goɗɗo o, ngonen e mbaadi peewal. Allah subhanahu wa taala walla en. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, rimɓe raneeɓe, taweteeɓe ɓoggi karalle. So buuɗal yurmeende feri feeñe winndere, feeñjey ɓataake. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. Ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallanen. So Joomiraaɗo hoddiri yontere faande ɗo bannge men, buuɗal yurmeende arata. Kono musidɗo men Ghali Abou Ba, musidɗo men Ahmadou Ngatamare Ba, coccorgal kacitaari buuɗal yurmeende ma jokko e sawtuuji maɓɓe. Yo jam Allah ñallanen juma moƴƴo malaaɗo. En nduwaniima denndaangal banndiraaɓe maayɓe juulɓe nde Joomiraaɗo nannata ɓe aljanna illiyina ko aldaa e hasboore. Jullaare ñooñi e fere gomba, murati ene ñemba yaaduma. Salmande nan ma to ɗey bata, o siñi weltaare hawa muga. Jullaare ñooñi e fere gomba, murati ene ñemba yaaduma. Nde humpini golle Mustafa, o andi o tigi o jafana. Jullaare ñooñi e fere gomba, murati ene ñemba yaaduma. Nde humpiti golle Mustafa, o andi o tigi o jofana. Jullaare ñooñi e fere gomba, murati ene ñemba yaaduma. Ay umma abadan seedima, nde ɓirduɗa mboru tunewre ma. Jullaare ñooñi e fere gomba, murati ene ñemba yaaduma. Ay umma abadan seedima, nde ɓirduɗa mboro tunewre ma. Jullaare ñooñi e fere gomba, murati ene ñemba yaaduma. Muhammadu Annabi wallahi o daña jam, mantanaɗo Annabi wallahi o sumata. Jullaare ñooñi e fere gomba, murati ene ñemba yaaduma. Muhammadu Annabi wallahi o daña jam, mantanaɗo Annabi wallahi o sumata. Jullaare